coronavirus no tawa e virus ji okkodi nawnaaje dammi ha e yimbe e der yimbe ben non coronavirus no nanga fofandu ko buri sakitaade pour be anda coronavirus on no wada corona disease dum be wi covid-19 min nani mo hebi de nawnaare coronavirus on digi mayay dum don wona gonga may ko may hen soko gonga no fandi yimbe ndaraabe tawa no jogi o nyaaw e be heba e be nyaawnde te hewbe hen no purora no feewi e o nyaaw nde nawnaare ko honno ne raabirta o nyaaw imu hoda ndiyam wonda nge jogi do o nyaaw dum woni ka o fofirta don so be isli be dojji ma be memi hunuko mabbe o bibbe nyaaw no waawi raabirde non de tobbe ndiyam no waawi arde e juude wona e hunuko ma e kine neddo mu anda ta ala o nyaaw on don non kadi no waawi dum fofude aha ko honno dandirten hore men o coronavirus so do juude ma e sabunde wattu kala reno da juude ma memude gite ma kine ma e hunuko ma woddito da kadi reno da battade yimbe be andanta no nawni mubbu hunuko ma sada dojja ma hida isla sada jogi tissue paper ma sobundu jungo ma ngom tay e gayni tissue paper on kadi weddo da dum sa gayni sodo da a inni yume woddito yimbe nawnube ko honno men andir ta hombo wondi e nde nawnaare laol no wawata andirde neddo no jogi o nyaaw ko e wistugol so tawi kadi saggal sa yi'i ko nandi e o nyaaw o dun don non ko sawi ko dun woni dojjugol islugol bandu wulondu becce musode fofendi ma satta e yawa duppude min nani nde nawnaare coronavirus nangata faybe te min ko dubi nogayde di tummi mari awa min coronavirus nangata lan reno ko gonga yimbe nawyube e nawnube no yawa tampude e o nyaaw no yawa be nangude kono o nyaaw acciani suka acciani mawdo no mojji pour accia hakille jokka laabi dibe wallini ko neddo wawata wadde ko darnda dum o nyaaw kander galle men soudi laaj buy men hoyni kander ndiyam men akkay laaj on men yara e ndiyam dan dum do no wawi men dandude hebugol de nawnare coronavirus laaj koko mojji e cellal no way kala heba ko dari ko laabi ko hollatane o laaj no danda neddo hebugol o nyaaw coronavirus awa habbe mi watto glove e max an on dum do no waylan dandude hebugol o nyaaw porno mask so tay ada dojja ma hida isla ma ada toppito neddo nawnudo sada porno mask ko ma anda no bornorto da dum e no ittorta dum weddo da dum no feewi dum do moji enen gambendo ben en fota anude fi dum fereng gaano wuli fota te de nawnare ndi wawata raabude e ndi ngulendi ah gambia non kadi fuddike hebude be jogibe o coronavirus no ngulendi din way kala accu waden fere detten laabi dibe wadi din sada hodi der gambia ma ada hodoyi e nokku mu andanta o covid-19 no hala affaire mu simi fala ma wistugol ko honno mi watta so tawi hida nawni ma andartindike di laabi dibe wi ko o nyaaw no hollirta e bandu woddito yimbe reno da kadi nodda wada fere reno da battagol yimbe wada fere nodda 1025 e kala mobile façon mo jogi da dun don ala joddi e marsi medical research council on unit di gambia at london school hygiene and tropical medicine ko kambe tan woni e wistugol o corona virus e der gambia gol wistugol non hibe wadi e juude e fandu e minister jogi do damal cellal gal e leydi gambia do meden nyaagi fow yo thinking hakkille mudum jokka laabi wallinaadi ko dandata neddo o nyaaw so tawi on yidi ken kadi hebude ko laabi nodde 1025 e kala network mobile mo jogi don dun don ala joddi o kibaru non meden yidi feccion dun e musidal modon ha e teribe modon o kibaru addube dun ko dun woni MRC unit di gambia at london school hygiene and tropical medicine